inde ne min kajjatu min ede kajjadu yato de saho me hande han no ha ar nyaari de am yaati go ta go ge concert holo jiraar man ah concert kay hana na weli rek ah bon ah kay to ko welde wala weli ah no weli kay no fudi welde yimbe be heewa ha heewa no hono man mom se heewi do der concert o andu concert o weli miss holo yirda concert o yi man ak sama fa leerul de ah wala wala fa holo bu no fa lo sol lo sol ah do Action. Yeah, bang bang, rang rang kang. Actuellement, mandat civil na tayo do indera. Timindala, 2 km mandat duan. Oron gandi. So tayo bandi mag, so tayo dilini dal bin dilat. Sabi hanem bengari do enem. Hulu dun hulu fecha do indera. Timindala, inshallah rabbi. Konsero non, o footi ma. Kono non footi ma de sobe yo. Paski imbe ngime mbangi ikala. E chayere kala bimba yi yal tude indir gure de. Bengari onon konsero bandi mag. Enji bowal ngal way ko bowal de den actuellement enji demugal to ko bugal biye jimbe pudim don hewre ne pousindire no harit ni enji der kare ko fudi ton wonde ko hasta yi bandi so ataw actuellement irene 23h 0h moins en ngani ban mak 0h nata inshallah au jour ha 7h 7 inshallah haydan ala kum pardon e concert salaw lamde jabim do es micro ko musuma xamur jahet ma to camera ko basir ko balde e amadou diallo boygel Ouais, quoi de la fin de l'île, quoi? Non, il est de l'île, quoi? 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 Il est de l'île, Après, mandat TV, bon affaire. Ok, merci. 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 Kamera ko warbe tan ha yeren ngandi gorko no way ha no wuli jaw gorko no wuli jaw ko jondum do sinu ko rebe takino do tan wadde clip ha okay yo yo beto pamma no concert o welat sala jabi sira dram kono no meeda arde concert sona hande amela arde concert sona mi concert bandi mi nana tan kono ko mi yotto dum andan meedo meeda kono no mi meeda arde concert bandi may quoi hande mi ngari ko welni dunga ha wela hande ke sala jabi Abra yo mara ko hawla jaw ande ko bandi mak Ibrahima Kande Foto yimira Ibrahima Kande Commune de Sinyankundara Commune de Sinyankundara Okay Sara honde Sinyan Sara Okay Hande ngada concert Te kay dara yombul bila wallahi Dara yombul wala dara du yomb Dara du yomb Okay Okay dara du yombul C'est bon weli Ah welal wala weli Jongo weli wala weli Mi ji wel Hein Yo imbe be chaw ko amale Ya assalamu alaykum jingini fladu fuddi manade no hanirni enji DJ Doura voilà DJ Doura am de mix DJ ça va oui alhamdoulillah mais concert yombata ga inshallah yombata ah bon mais on bayri timindala wala bayri timindala djelu est ce bané début di djoni ah bon mais est ce do ngadi kam oro secteur e be yewni on no hanirti ni machallah wala djiri men kay Voilà, mais hande bi de sikki hande concert wulat jaw jaw jaw. Inshallah, ben fayre djoude Allah ra. DJ Doura ventilateur. Voilà. Ko DJ Doura wono, machallah, cameraman. Bebe lawongol. Boy, zerno, ne bana haliya. Kaydi, lawongol, lawongol dubo do. Oh. Lube yimbe lawongol. Boy, mayla, boy, zerno mbaw boy. Ya ya, lube be lawongol o. Har. Kedi. Boy, ana am suma nak boy. Yon,
Oh,
akande ala nanna mo bi ko do dimmi do dimmi na warde mi dimmi na rabbe mi weldi na yibbe bari do tedi do wulda ende mo wulda ende wulda ande kida kidi hika hegere gana kidi hika hegere hika hegere gana kidi hika hegere hegere matto da kidi mo walla mo walla ma tanna ma gacce aduna gacce ko matto ndaro boyo tadu bi gana ma tanna do do Ala nan ko pale dan
Nobody can be a man. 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 Nobody can be a man.
de goli die ma yo go ana min de gole u ne ko de de wara lo banam wara lo banam wara lo banam Yo, bobo di mandatoy, merci bay. Kelana bobo
Colta ma fierté, colta ma pensée, ma terre existe, mais rare de la rencontrer. Je suis Colta. Tu ne vas jamais Colta. Kwenye jiwa mkweli pani Kilindala
Eyo, etawato kesele Etawato paraji Kocha marobe Ya wati mdana bengeri, kile mtado Kocha marobe Manina Usare wali yabe Enjangi berpami Engandi Allah Enjine mtado miyon Yeah, bade gizhe na naba kamkola Chal mina mo belta na mo jura man dia budam ta na ndiam budam dam em weltima e dendangal ko ari do ko koroji am mobi am kawji am ko jodi do enene jiam e serji am on chal mina mo jura ma on beltina ma odon takara minen keba dole odon takara minen keba inspiration sabune ko way gabbi o si helana ka amata tudde ngangal nane berngal yie dengangal jabe dengal ko yaaji fof singal ala serembe singal ala lambe singal ala jalibe dengal ko majjobe ngal majjat den de kewno gonno do den de hewde gonno fula do hande den de ala den nadde bay ko hiro addi en tanani kontende sabu de ngala serembe de ngala lambe be ngala jangube be ngala jalibe den de majji ya Allah dandu dum enen wala on beltanama on jaraama on jurama Mareno, kelane mareno ro. Kelane mareno. Akune mala kuni debu arare be lo babai. Kelane boy. Wala umbeta na mangi arti de mabe fof. Kala ko arido e ngananta e delegation mi weltani mamadum. Kelane digeyo nak. Wala paso kambe. Kambe mata landam dam, mine mi mata povaro. Wala.
yango komonde Tekonde kofi natawa Fulbe kaure ndare ncho san men Pulo, pulo, pulo
Jomba jo eh jodo dua nadai. Teman-teman dulu lewat sih. Neneng kata dah kali dah rahim becapu. No, no. Atau amang kali dah kemahin be baju. Apri mada ni dah dua. Dia bangga wadah pargi. Kelia muntah dua. Yo. Kelia ni jomba gengel. Anjigi modi dabon. Ala. Aduh fala. Aku ni malah. Kami dia ogurku jura juga. Lara mode. Ogon problemo ko miri fitara. Ko dum adire o denganyo. Aba la be bindo le mini be. O re segal kar. Kela le segal kar. Abulai sare pagari jodi espan. Iru mate mai mani. Manda Guinea Bissau Gambi Senegal e aduna o piu ko sabu o pullo gorko wadi dum desan manda hande alato anda ka e der Senegal donc mbadane mo kelle na fiwi minana mashallah tan gandi non en gandi ngola jibol bandi may ko dum bo wino sayay ha anda to jata rutu to ngiruda desan dum non hande mo holli manda e ko do jeya e der Senegal ko o pullo gorko wadi dum desan Simeoni Guinea Bissau minana hetto pamadi hala Simeoni Gambi minana hetto pamadi hala wona hala ka hala der Senegal desa mashallah mbadane mo kelle na fiwi ko Allah tottimo dum hay goto wawa dum desan mbadane mo jowe jowe kelle ro do minana e hetto pamaro do kelle ne mo minana wala bismillah mana pullo gorko ajarama merci beaucoup DJ Dua ajaram no fiwi minani do nana ala wiya way hiro go fuddima jiba da sede ndesa me kono wodo jikiten kala ko dilli dum ko burdum dille en gari ko holma ari do re ko bawdi fulado woni bandi mike eh kala ne bandi mike kala ne mara taw e kala ne jingani fulado taw DJ Dura aha 54 ndesane MC Jazz ndesane Jams wala bien korka eden gandi kadi chugil laba jodi nyam do re mawbe folion gire le nya wala gire le nya le don en même temps kadi o mo gala dafar ma ko kaydi ndesane wala ko bedo ngoni tigeni fulado tay misal mani kala ko ari do fof on biama kadi bismillah wadon hande halaka hewata sabu jam woni na doga no haniti ni ere gandi barodi fulodo e futi arde ko tekere dogal gal araali taw kono non en balat ko goren wadde kala saha notude be ndobe ngalanda hore maada ko pare e maren be ngarado e der digiral gal be ba presentare be ba wakari salminde be ngalanda hore ma ko notude parce que notude satari satti ko notude note dum non so tawi kambe be ngimmi to be ngimmi to be ngari haado ene
kambe kala e tampere mabbe e ngondi mabbe be mbawi tawde AIC réveille e AIC motimidal halaka hewata no feewi ena ari do o mo ganda hore maada ko pare mbaytayo tonto manda duan e kelene mbaytayo kelene mbaytayo o mo ardi e gay maudi en jido o mo ganda hore maada ko professeur o mo ganda hore mako ndaw musse ndaw o mondo kelene musse ndaw musse ndaw kelene ndaw voilà en jido o mo ganda hore maada ko ba demba tonto kumbu juma on kadi ko pare meden hande oro jamma kelene ba demba e delegation modum kelene ba demba way wala en jido kadi diryan kobe molanaabe beero diryan kobe do ngani su tawi be jalti wonko taki be jalti wona hude sama kala o mo ganda hore maado ko mariatu bor mariatu bari tonto fudu kelene mariatu baru kelene mariatu wala en jido kadi o mo ganda hore maada ko kajjadu kamara tonto timidala kelene kajjadu kamara s'il vous plaît kelene kajjadu kamara s'il vous plaît voilà Didier Doura halaka dudo ta en noto yo kay mabbe garado en eren nyaaki bi non debbe ndokata en bo kala 1 minute kala ko juudi juudi wodo feji 1 minute eren gandi jammo fuddi ma jengori no halet ni te darande juuti yimbe be fuddi ma tampude dum non ala no baten sona no den mbaytayo tayo international dodo mada duana mbay bismillah mada mbaba e kelene mbay ta domina na ndesa kelene mbay e Didier Doura e heto pama heto pama bibi Didier Doura jungo nenay pos ala ni pos mo ala kalis pour Dakar wodude anak na jungal lamba haron ka no gayo gayal parce que ala ko tawat ton dum nana enveloppe yalti o yego 50000 francs CFA wodude e kelene mbay minena kelene mbay e heto heto wow himbo ara do derdo Mbay hey, Mbay Mira andi non antabaski o ko ben jidende en bada hen pamandiral desan mashallah kono ko ben badan taw wango wango la ilaha illallah dimbase la ilaha illallah ema mbay wata membino garam bubu tan dimbanta kam seeda tan miya ngenema la ilaha illallah ni bay ko min bay Merci beaucoup. Mbay ajara no fewi. Mbay awelta no mbay. Mbay awelta no wono xaritni. Besen. Jori en noddo do magal da hore mana ko maren. Kajadu kamaga toto timindala. Aha. Tiemo do ke hebo do ketti yo bur ko hebo do tal. Tuna dura. Aha. Itawji mi jang pulu fudu ko moy lolu. Akko e atidan ne. Na way dum do. Ala. Oy do yoni. Ala. Merci beaucoup Kajatu Kamara. Kajatu Kamara. Laila ele. Hey! Ana ala dena. Wana alude. Si wala mi do kala balo. Wala men garate Mariama Bari tonto fudu. Ngesan Mariama Bari. Mariama Bari bismillah ma Mariama Bari da Bari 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 Bari. Tonto Mariama Bari. Kelene Mariama Bari. Wala. Eh ana ko siuta fedi. Te ko siuta be. Ah. Antu kadal gite ledi kunde kaaje gite ledi kunde kaaje nyaawo nyaawi ko nyaawtu taake hana ko siwtaabe ni antu kadal medan dire kalfe mabbe de bonsoira cete mbada kato o wi o salmini hatta faama ko adi fow estenama o wi kuno je sapo nedo woni 50000 francs CFA ina webe hana sapo didi kuno je sapo didi woni ko harga harga taw e Eto pama Saidan gorko di wala di hoy da kankura baabe dilleji ko wali to mama ko ni wala wallahi wallahi allah kelani grand frère ambo mo ngandran tande san mashallah eco animateur international
menen men sista wadde hay fus a jangam no feewi bademba min beltini ma mon xaneti ni voilà bademba di enveloppe modum merci beaucoup et kelene bademba ndoke mo kelé bismillah et taslim merci beaucoup eh di jeduro ha enveloppe ni keyo ke jungama ko jelu wata voilà kajadu kamaha adi enveloppe modum wadi ton 20000 francs cfa ndoke mo kelé o beltina mo feewi kajadu kamaha. Voilà, merci beaucoup Minjawari. Dumnana DJ Doura. Ala na baten sona ngatena dingiral gal ngatinen bawodi fulodu woni bandi mike ko edi jamo ko joki dum inshallah rabbi parce que en gandi ko jori do ko fugo kanko jorini dumnana bismillah bandi mike bismillah jingini fulodu bismillah monon kala ko arido imi e gure mona arido bismillah mo dum non ko mo se mona xamor ja xeto pama on ja amna feewi merci voilà merci beaucoup dan ko xeto pama avel tana man de san machallah eta forte delegation également a jarama bu yona sera kelene mbo ba merci ok dan ko joni joni tonto Saidou Ngom n'est-ce pas dan ko également harani don kala mbo wi kala ngiddo larde image du bandima international awa wiyade ton ton Monda TV natta tapa YouTube keba don hetta pama ngida e bandi mai e son group e jingani fuladu rang mai gaw ajarama
Kana.
Assalamualaikum musibe teddu be ndarobe men Manda TV Senegal musibe mom Bassirou Baldé étudiant journaliste hande non ko fi le jokkondirte en der page amen Manda TV Senegal onom be abonaki be yihe ka sen YouTube window Manda TV Senegal c'est à dire ka Facebook la paye Manda TV Senegal wata yegite wade amen et partage de vidéos.